Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Banndiraaɓe, sehilaaɓe, janngiyankooɓe, ena wayno en ngarti e winndannde men hannde. Nde ɗo winndannde noon ko winndannde wattoore 21. Hannde eɗen njannga yaa mawɗo e yaa tokooso no masirte. Ngal ɗo alluwal, so a ɗigginii ngal kadi, anndu a seerti e majjere ko wiyetee yaa. Kala ɗo yaa winnda ka janngoowo, kala ko njiɗɗa winndude e yaa ka binndoowo. Kala alluwal ngal njannguɗa mbaawɗa, anndu a seerti e nde ɗon majjere. Hannde noon eɗen ngarani alkulal yaa haa mbaawa seertude e majjere alkulal yaa. Ko ni foti. Mi wiyi noon kala alkulal ngal mbaɗata, waɗ joyi dow waasa fooɗde. Ngadda joyi les pooɗa. Hakkunde o mbaɗa joyi waasa fooɗde. Mbatta joyi fooɗa. Mo les o ne mbaɗa joyi waasa fooɗde. Mbatta joyi les pooɗa. Ko ni alkulal masirte. Hoto jiiɓ haqqille ma o goɗɗoya. Masɗe ma nana dow. Ñande fof ene adde, addirte ko haa ɓeydo ɗiggude. Ko masete ko e ko masata ko fof ko gootum. Heddi noon ko jaŋde tan e ɗakkaade ganndo sara ma, ene hollu ma, ene wallu ma njiya laawol. Ɗum woni jaŋde. Jaŋde eto ɓallaade jannginoowo sara ma. Omo hollu ma, omo haalan ma haa njiita laawol. Bisimilla, ngaren njanngen. Hannde eɗen njannga winndannde men 21. Pulaar ummortoo ko bannge nano, faya bannge ñaamo. Adii ko A mawɗo, rewi heen ko E mawɗo, rewi heen ko I mawɗo, rewi heen ko O mawɗo, rewi heen ko U mawɗo. Ɗo masɗe Pulaar mawɗe kaaɗi. Njippoɗa les, ngarana A tokooso, E tokooso, I tokooso, O tokooso, U tokooso. Ko ɗo masɗe Pulaar tokooso kaaɗi. Ngarana pooɗooje. A, E, I, O, U. Ko ɗo pooɗle Pulaar kaaɗi. Ɗum ɗo so ɗiggi, hankadi a seerti e majjere masɗe Pulaar. Ɓe heen mbiya laaɓɗe daɓɓe, laaɓɗe durtaaɗe. Jooni noon alkulal ngal ne wiyee ya mawɗo e ya tokooso. Ɗo haaɗi. Ngannda manngal no winndirte, ngannda tokosal no winndirte. Jooni noon saɗa masa, mbiya ya, ye, yi, yo, yu. Ayi, a dañi heen A, a dañi heen I, E, I, O, U o. Ngara pooɗa. Ya, ye, yi, yo, yu. A dañi heen A, E, I, O, U. Ayi de? Hakkunde o, ay, ey, iy, oy, uy. A dañi heen A, E, I, O, U. Ayi de? Ngara pooɗa. Aay, eey, iiy, ooy, uuy. A dañi heen A, E, I, O, U. Ayi de? Jippo les. Yay, yey, yiy, yoy, yuy. A dañi heen A, E, I, O, U. Ngara pooɗa. Yaay, yeey, yiiy, yooy, yuuy. A dañi heen A, E, I, O, U. Ɗe so ngalaa heen janngotaako. Bisimilla, njanngen. Winndannde men 21. A mawɗo, E mawɗo, I mawɗo, O mawɗo, U mawɗo. A tokooso, E tokooso, I tokooso, O tokooso, U tokooso. A, E, I, O, U. Ya mawɗo, ya tokooso. Ngara masen. Ya, ye, yi, yo, yu. Ngara pooɗen. Ya, ye, yi, yo, yu, hakkunde ay, ey, iy, oy, uy. Ngara pooɗen aay, eey, iiy, ooy, uuy. Jippo les, yay, yey, yiy, yoy, yuy. Ngara pooɗa yaay, yeey, yiiy, yooy, yooy. Gasi, alkule ma timmi. Ƴettu kuɗol ma e karne ma, mbañotoɗa, jannga, ɗigga. A hoolaaki hoore ma, ƴeew camorɗo mo ɗakkoɗa sara makko, o hollu ma, o wallu ma haa njiya laawol. A dañaama ne wallu ma, noddu en 00221 77 906 14 81, mbaɗa Yaya, mbaɗa Ly, njiya WhatsApp o, ngara caggirta saggere ma. A saggaani ko ɗum njiɗmi. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen. O ko musidɗo mon, giɗo mon, almuudo mon nder e boowal, Yaya Ly, Kaolack, Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On njaaraama, wassalam.